Assemblée nationale Sénégal pousse do jogodo fusé do wonno tan ko fewno fo biiji en jido pewno fo biiji ke milliards jagga wapa ko Assemblée nationale pousse do en jido fewno passeport diplomatique fo wodi fanno résultat o Omar wodi fanno résultat o o dañi ko sens ni Sénégalais fo mo jida do en weddo e der caniveau poubelle ko poubelaji beddaay kadi ko piggal ngal way musdini mais maxal obeydi ko dolnude yimbe be ngal da nafani kala ko wiyete DG leydi di moyyaani parce que o hebaani ken tagamo majorité ko wiyete majorité absolue o hebaani halobe panelaji be enen biye wonde o hebi majorité absolue wala gong o hebaani majorité absolue dande ma e pili 45 villages biltenil be badi moyyaani président su dum benni kadi ko beydi bonnande gouvernement o ko yimbe wombe do kadi ben kadi ko newo Dakar ene badde diluji e so wonano e hoddiro jomiraal subhanahu wa ta'ala yimbe burbe welsindede e der leydi be makisal hedota ko hay goto makisal hedota ko hay goto kanko horma ko mo jigi defo president jigi defo yimbe be non ciusa halde 8 air 8 air